edene alkamisa nogasi jeeɗiɗi lewru mars hitande ujunnaje ɗe nogasi jowi nonne kadi alkamisa na hawri e nogasi jeegom lewru korka hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeegom caggal fergo annabi o sallllahu alayhi wa sallam. onon sabbinoɓe kabruji ɗi ɗo e Ayaw Gounass TV ko hono non min cabburino waktu o gam yettinande ondi e ndeɗo ñalade hande to titode kabruji meɗen ñalawma kawguel alɓuranil karim tawi ko sukaɓe rewɓe yuɓɓinama ɗo e wuro teddugo Madina Gounass ñande alarba hanki na hawri e nogasi jeegom lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi jowi nonne kadi tawi ina hawri e nogasi jowi lewru korka. o ñalawma kawguel waɗi koye gardugol ceerno Amadou Ammar Ceerno hoorejo duɗe alqur'ana ɗo e wuro teddugo Madina Gounass e tawtorede ɓen seere ɓe jangguinoɓe alqur'ana ɗo e wuro teddugo Madina Gounass hani e jinnaɓe sukaɓe ɓe. nogasi nayyi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi nayyi ha yetti nogasi nayyi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi joyi mbiyen hiɓɓi hitande ko hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jooɗi e jappere leydi ndi ko ɗum saabi en jippinoma e laabi ɗi gam ƴogoyde jeene ɓesguji leydi ndi. ha joni e titore kabruji meɗen koye ñalawmaji sakket gonɗen e nder lewru korka teddudu ndu ko ɗum saabi hewɓe ina keblano on ɗon ñalawma julde guili e sodde comci ha e ko nandi henna. ina jokki jillu ceerno Habibmo ceerno Amadou Tidiane Fass to leydi Guinée Bissau e nder leydi Guinée Bissau caggal nde o ummi ɗon e Fass e o ñalawma alkamisa hande emo tawe toon e capital leydi ndi hono Bissau. musidɓe tedduɓe titode nani hayko wona ɗum ina soomi e nder kabruji ɗi so oɗon cabbi joni o ko facciroyde e ballal régi. jamallay mon musidɓe tedduɓe caggal calminali ko jettoro kono kadi on bismama e jaccingol kabruji ɗi en kalino ɗum e arwonde nde ñalawma kawguel alqur'ana tawi ko sukaɓe rewɓe yuɓɓinama ɗo e wuro teddugo Madina Gounass ñande alarba hanki na hawri e nogasi jeegom lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi jowi nonne kadi mbiyen ko na hawri e nogasi jowi lewru korka. o ñalawma kawguel noon waɗi koye gardugol ceerno Ahmadou Ammar Ceerno hoorejo duɗe alqur'anil karim ɗo e wuro teddugo Madina Gounass e tawtorede ɓen seere ɓe jangguinoɓe alqur'ana hani e jinnaɓe sukaɓe ɓe ko hikka noon ɓe puɗɗi wadde guel ɗo kawguel to banggue sukaɓe rewɓe fodde capantato e jeenayo almudo tawtorama guel ɗon kawguel. golle ɗe puɗɗi koye waktuji jeenayi subaka jofoy koye waktuji sappo e joɓi woni 15 heures ñalawma e wiide seere ɓe noon jencude guel ɗon kawguel hono résultat jogori yaltoyde ko ñande aset na hawra e nogas e jeenayi lewru ndu gonɗen ndu ko e on ñalawma andete gardiɗo e ɓenɗon almuɓe waɗɓe concurrence ma mbiyen waɗɓe kawguel ngel ko nden kawguel ngel timminta golle ɗe noon e wiide mabɓe ko ceerno Ibn Ceerno e on ɗon ñalawma aseta. kettoɗen ceerno Amadou Ammar Ceerno hoorejo duɗe alqur'anil karim ɗo e wuro teddugo Madina Gounass e ballal Ousmane Alhassane Sow yadude Siraji Nana Diallo. alhamdulillah rabbil alamin ñalawma o hande ko ñalawma kawguel alqur'ana woni ko ɗum woni ko sababu hande ko rendini en ɗo ko wiyete musabagat alqur'aniya hunde waɗernode ɗiɗo duuɓi foof mbiɗen ni 2015 ɗum fuɗɗi ha hikka ene wayno hikka waɗata ɗum duuɓi 11 ɗum woni sababu hikka rendidde ɗo e sifa noon keeriɗo ɗiɗo duuɓi jawtuɗo fof ko worɓe tan mbaɗanno ɗiɗo duuɓi fof kono noon e nder ɗum ceerno Ceerno Oumar Ceerno ene yamira yo rewɓe mbaɗe ene miije no wonirta ha hikka felli ha kisa waɗa rewɓe ɓe hikka woni ko musabagat rewɓe o waɗa alhamdulillah rabbil alamin won hen ko daña nde wonno ko fuɗɗode ene heewi sattude yimɓe neɗɗo kala ko wowtani ina satta e makko seeɗa kono fo e waade noon alhamdulillah rabbil alamin ko adi foof taw notama ɓe arɓe wadde concours ɓe goni fodde 50 ndeke kam notitama hay sinno waɗi ko mustawaji waɗi ko tolnoji kono fof ko ari ko woni 50 ɗum notitama kadi waɗama heɓama hen kam ko samori ko ganduɗa ɗum ɗo ene jangde mum ene moƴƴi ene lapti ene feewi ɗum ene wawi wonande yeru heddiɓe ɓe hen kadi so Allah haaji ɓurde wawde kadi toppitade e moƴƴinde inchallahu taala commune o fof ne nodda hen firtani tan e nder wuuro Madina Gounass commune o ene waɗi hen guure ɗe ceerno Sinthi ene waɗi hen guure ɗe ceerno Sinthani kono ɗen guure fof de madama tan ɗon ɗo koye commune Madina Gounass o neɗɗo o woni duɗal mum ngal woni koye commune Madina Gounass he oɗo saaha ko ɗon yarata taw source o ko wuuro ngo nde ɗum fuɗɗi nde ceerno men ceerno Oumar Ceerno e yamirore makko o yamiri Kaw Tidiani ceerno yamirimo
yo ya e commerce aɓe he o haal commerce aji he o haalana ɓe ngol laawol ko ɓen tan mbanno laawol gadanol ngol laabi gadani ɗi ni wona ngol gotol laabi gadani ɗi ko so yonti tan ko kanko yahata e birikaji he e commerce aji wuro ngo o haal o yettinanaɓe nela ceerno Ibou ɓe jaltina ɓe mbaɗa ko hen jeynaje ɗe keɓotono ha joni koye on non ñalawma kawgel woni ko keddoto den ina tawtorangel ɗon kawgel noon ceerno Mahmoudou Dialaluddine Ba o waɗi hen yewtere heeride somde toɓɓe kewɗe ko fewti e réseaux sociaux guila eko soomi hen e nafoore hani e caɗele gonɗe hen kono kadi o waɗi jertinago fewde e sukaɓe ɓe nde dentoto oɗo réseaux sociaux mo gandantuɗa ina saabi kewɓe ina daña hen accident ji e nder gurdam mumen kettoɗenmo kanko ceerno Dialaluddine Ba. eɗen keewi komtoji eɗen keewi puntoji eɗen keewi ɓeynotoɗi nannuma e gueɗe sa renaki mbeeja bondana hoorema bonande mawde taw a tinani an tan goto e nder suudu ma ɓorɗa ɓorgal ngal moƴƴani aɗa yima aɗa ama walla pajimowo ne yima aɗa amana ɗum an goto woni nder suudu ma hay goto yiyanima kono pilma mbaɗa TikTok aduna mbiya aduna ƴeewe kam nimbami min somi woni e suudan min goto ko nimbayammi min ko ni jimmi waade ko ɗum ɗo jimmi wonde mbaɗa hoynade hoorema tawi yimɓe ƴewannoma ko neɗɗo baɗɗo fayida madinajo cuuriɗo joɗɗo baɗɗo fayida dendiɗo sunniyanke ɓe tawma aɗa ama aɗa ñemtina amoɓe aɗa waɗi hoore ɓolde hen saaji boom aɗa jasni hoorema haɓɓuɗa jasde hunde foof te jaltina ɗum mboɗo yimɓe fof jiiya sawa TikTok mijotoɗa komi daari hakkude dingiral wuro ngo fof ne yeeɓa kam walla aduna o fof ne yeeɓa kam ko ɗon gommi mbiɗa haala ko kalanmi ko mbiɗa waɗa ko mbaɗanmi ko sa wayi noon a yawata bettede kono sa sikki ko nder gonɗa an tan goto won toon sa gasi mbaɗa TikTok a yawat bettede a yawat hoyde ɗa tinani a yawat nimsude ma waɗ gueɗe ɗe ganduɗa janggo nimsaɗe taw ɓenni saabu so yalti TikTok yalta tan goɗɗo waɗa copier ha sa momti ɓen keeɓi hankkadi gasi ne mbawi ɓenninde banggueji foof ɗum waɗi kala mbaɗo TikTok yo ƴewno yarata hen ene haala région Kolda no wurno waɗoɓe hen internet Madina ɓuuri région fof so rendi Madina ɓuuri région Kolda fof so rendi Madina ɓuuri wadde internet ɓuuri nadde TikTok en Facebook en mbaɗno foko ɗum firti ko enen eɗen gudditi hen no feewi eɗen naati hen no feewi hunde noon nde anda ko ɓuuri heede so ari rento ɗum sabu kala ko jiiɗa ne waɗi yeeso ne waɗi caggal laaɓi ki ne waɗi beleedi ne waɗi banggue mo welani sa yi tajde ƴeewa banggue belɗo o taƴira ɗum sa yiɗi fiide ƴeewa banggue mettuɗo o piira ɗum sa renaki noon tawde a anda aɗa yidde fiide mbaɗa banggue taƴowo taƴa hoorema kistata tinani ɗum waɗi tinɗen jaren hen sees feññinade nde hollinade nde ɗum fof neɗɗo foti renta so he debbo neɗɗo fof biyo ko nimbami ko beññowo hoore muɗum mbaɗa o noon TikTok ne yaltine e bowal o woni biyo ko nimbami o tigi ko enen kala nandi ɗum yo Allah rokku men nande e naftorade ɗum jokken ɗin ɗon kabaruji ha joni ɓen jillinoma ɓen wayluɓe kanŋe e kalis ɗo e wuro teddugo Madina Gounass hollitɓe golle mumen ina jahno moƴƴi hayso wona e événement julde tan kamɓe eɓe jogui événement ji ko wayno eɓe jogui événement ji goɗɗi ko wayno janggueji walla ni inde ha eko nandi hen hayso tawi caɗele ceerata e wadde to banggue dañde matériel moɓe gollirta o e nde hitande hikka noon e wiide mabɓe noon kanŋe o ina ɓeydi serde e wiide mabɓe ɓe jomni konnguri mabɓe noon ko Ousmane Alhassane Sow yaddude Siraji Nana Diallo en jillinomo ɓen dilloɓe fannu mbayla kanŋe haalis ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass hollitɓe golle mumen ina jaa o saaha hayso tawi kiliyaneɓe ɓe ina manki arde ne gardatno rawane kam ɓurno webde seeɗa kono hikkam atade jarude satti no fewi no fewi no fewi kadi kilineɓe kadi gardatno mbar min liggoro min fitam golle men komin liggoroɓe tan kala garduɗa men sago amen ko gollodirde mum min golla ɗum ha no fewi min jiiɗa kala garduɗa men kam min teddina min misnono min golla ɗum ha golle men ha peewa min dokka ɗum bagage muɗum e hakkude minen kilineɓe kam nanɗo kam e mbaddere masala kala saaha ɗo ɓe gardata ni ɓe garda seeɗa kono kam rawane kam ɓuuri hikko kam kamɓe wayluɓe ɓe noon heɓe jiito e koye mabɓe hay ko wona e julde tan no rewi wayno juldeji ɗi min ɓuurani wadde hen tongade hen woni liggueyaji joni nde wonno aduna yahata kono changé nden joguiɗen période tan ko julde tan woni événement meɗen joni en jii aduna ono yahana waylo joni eɗen jogui dambourde ko événement ji meɗen inɗeli men ko événement ji arti gartugol ɗanniyankoɓe meɗen kadi ko événement ji men jeeya donc no ɓeydo tan ɓayɗi développé nden noon ko sahaji ɗiɗɗi tan julde korka malla ko way noon julde e wayno daka en malla wayno julde taske en hande noon ala fayda limite e ɗiɗo ko limammami ɗo ko fof tawti ɗeɗo juldeje fof koye événement ji jeeya wayno innoɓe en ene cohla cakkaji ko wayno waɗoɓe dambude ene cohla cakkaji ko way noon kadi attanteɓe ɗanluɗo en kadi ɓen kadi ne cohla cakkaji waɗi différence feji julde korka hikka e julde korka rawani wona gotum hikka kam en jii alali wono sifori ni ngal gollal hande noon ina namdi moye e wiide o mawɗo mo tawɗen e mbaylo mum e golle muɗum ene metti koma
daña hen financement tigi nde mbawa gollude hen no jiɗirɗa ni ko mawɗum alhamdulillah rabbil alamin ene ara kilenaɓe ene ngara seeɗa heddi noon ko mataw hikka hirande nde yimɓe tampi seeɗa tan kono way fof kam ne teɓɓito ko événement ɗi kam mo rawani o kam ɓurmi yiide samorde seeɗa e hiɓade ni mo rawani o kam to banggam min kam rawani o samude seeɗa emo hikka eyyi to banggue kanŋe o won hen ko heɓoto ɗo won hen ko heɓoto wuuro ngo won hen kadi ko heɓoto caggal leydi eyyi l'essentiel ko no heɓoto ni sahaji ne seeɗa no ardata ni seeɗa so iwi caggal leydi to joni transport uji ɗi ko fawete hen ko nde yahata ha yetto ɗo taar ko seeri ɗum waɗi joni kanŋe alhaali muɗum ene seeri kamɓe wayluɓe ɓe noon ɓe kolliti banggue matériel mboɓe gollirta wonko heɓoto e wuuro ngo wonkoɓe comoyto e boowal wuuro ngo. ha joni gonɗen e haalde koko fewte on ɗon événement koye ñalawmaji sakket gonɗen e nder lewru korka teddudu ndu ko ɗum saabi hewɓe ina keblano on ɗon ñalawma julde guili e sodde comci ha eko nandi hen ko ɗum saabi en dillinoma ɓen yeeyoɓe comci ɗo e wuuro teddugol ngo Madina Gounass ɓe kolliti noon hikka kam marsema wodani to banggue comci saabu kiris gonɗo e leydi ndi yettima e battini no fewi e nder golle mabɓe ɗe kettoɗen yoga e konngudi mabɓe nena e nder cimtol men ko eɗin ñalli sakket gonɗen e nder lewru korka teddudu ndu ko ɗum saabi fofen nana e keɓugal nden ñalade julde guili e sodde comci ha eko nandi hen en dillinoma ɓen yeeyoɓe comci ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass wiide mabɓe noon ko e balɗe sakket de kilaneɓe ɓe garanno oɗo saaha marsema ina usti e guila ñande kam aranoma seeɗa sodanoma mbasuŋuji ko nandi hen o saaha noon kadi men hawte tiggaji e pat eko nandi e poseraji eko nandi e o saaha kam ko on domaine kadi men natani kadi mbasuŋuji kam joni ustima seeɗa o saaha de kam fayde ko rawane kam ɓurno sabbode seeɗa wonande marsema kam hikka noon kam hunde ko yettere Allah tan mi sammori seeɗa rawane kam ɓurno wadde événement moƴƴi saabu ne rawane nde yaha heddi ɗeɗo balɗe ko heddiɗo o ko ten yaha no fewi te yimɓe ne heewi normal hikka noon kam fayda ko min tan fayda montiɗo on saaha naɗa wawno ƴettude emprunté uji ha heew pour renanma hen walluma yeyde kono noon hikka kam woni ko min tan o saaha fayda ɓurɗo montiɗo e mais yottaki ɗon taw seeɗa eyyi e o événement hikka noon marsema ina manki wade no wayanno tukniɗen ko e konngudi Amadou Tidiane Sow événement ji ɗi kam ɗiɗo dumunnaji ɗi ngakki no fewi minen banggue minen yewɓe comci ɓe alhamdulillah noon neɗɗo kala ko dañi yetto Allah no fewi a yiɗat ustanede kilaneɓe kono no keɓirtani taw no satti ha ɓurti jomon ɗamino ka ceernanɗo ɗum kono tawno ko keɓɗa ko no comorɗani taw a wawa ustude événement rawane o ɓuuri saɓorde seeɗa ande enen ɗo ko ma julde ɓatto tan heddo yontere walla balɗe 4-5 de yimɓe ɓurta notade o sagata mo tawɗen e yeyirde mum noon ina serti e mabɓe yende e wiide makko noon ɗo kilaneɓe ɓe ina ngara événement o kay hikka machallah ko yettere Allah kilaneɓe no ngara ko yettere Allah mataw affaire o ko noon tan fotta yaadu hikka ko yettere Allah kilaneɓe no ngara no fewi o kalis oɗon manki seeɗa wuuro ngo tan a famat tan no yaadu mais premier korka o kam ko seeɗa so yeehi ha woɗɗi seeɗa noon so yeehi ha heeɓi balɗe sappo ɓe ngaran normal e o événement hikka noon comci ina manki sodede no fewi holliten ɗum ko Oumar Sow événement o de wowani manki wadno hikka no fewi banggal marsema cumbegi ɗi kam rowne ɓurno yeyde hikka on kam taw eyyi événement ko ɗeɗo balɗe ɓurno ɓulde ɗo saaha gonaɗo ɗo baccagal ɓuuri welde ɗo saaha gonaɗo kono noon hettaɓe on ara seeɗa seeɗa wettade ara seeɗa seeɗa wetta événement o hitati hikande kam hitati hikande kam haalde gonga fen manki yarno no wowi yarude hita ɓinno ene ɓuuri yaade kam normal ɗo hitati hikande hakkunde mabɓe kilaneɓe ɓe noon ko masala woni ɗon ko client ma ɓoyɗo sa daari a tawi jomum ene yiiɗi kono no mankine seeɗa aɗa wawi waddude hen masala so aɗa hen heddi ko ñamla ɗum kadi ha dummuno yesso kadi meeɗi ne welde hikka so woodi ne wayi hen kadi il faut jomum arat hatta min wawi wallodire jomum konngol mabɓe ko gotol noon e nde hitande hikka marsema o ina manki wade no wayanno to banggue comci ha joni jokkine ɗin ɗon kabaruji tawi golɗo kalten koko fewti e ziyara no serani wadde e kala saaha ummotoɓe e nokkuji certuɗi gam arde wadde ceerno ziyara ina jeeya hen dental Fass Guinée Bissau ñande talata no hawri e 25 lewru ndu ɓe jottima ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass gam jurade khalifa o ceerno Amadou Tidiane Ba tawi umminiɓe ko ceerno Ahmadou Tidiane Sall mo ceerno Bassirou Sall khalifa tedduɗo mo Fass kettoɗen hen yoga e konngudi mabɓe alhamdulillahi rabbil alamina enen ɗo hande Madina Gounass arde juurade ceerno he wadde ziyara ɗo Madina Gounass he yamirore ceerno men ceerno Ahmadou Tidiane Sall toon to Fass he dendagal cae ko taari Fass ko foof in ɗo
ardi he meɗen ngam lomtade leydi ndi fof ñaganade noon leydi ndi du'aw ko kañum woni sababu arden ɗo gila to campagne men kajuji ha to campagne élection pewniɗo nde Allah waɗanta en deyre he leydi he nde Allah waɗanta en jaam enen ñaago ɗum ceerno o ñagano en Allah ta sabu enen jorsi so ceerno ñaguima Allah so o toranima en Allah ma Allah jaɓambo ɗum noon enen gari torade ceerno du'aw nde o du'a ñaganto en Allah tabaraka wa taala nde Allah waɗanta en deyre he jaam he leydi he. Kanko ceerno Habibou wuro ngo ne ñaguimo duwaw o wi aha meɗe duwo kono noon ene woodi nomin gowi wadde mi tindinimo ɗumen so mbaɗi ɗumen inchallah mami duwo wuro ngo ñaguimo duwaw ko nde darkas ɗe nde barke wonata hen o wi aha ɓaɗi noon ko ɗum ñaguiɗon ko ñaguiɗon ko guitton e muɗum darkas ɗe jaltino hen hunde e darkase foti so kilo 5 so kilo 10 ha 50 ha kala ko kattan ɗon so jaltini ɗumen yanta kadi ko guitteren e posuji men ndendinen hen ko eɗen belnoro Allah ɗo ceerno ɗo eɗen jinnoromo eɗen ñaagomo duwaw nden noon wuro ngo nani ɗum welti beltogol mawgol ɓe ndendini kam ko yaaji e darkase mbiye ceerno amin ñaaguima ɓe arɓe ɗo ɓe zatiji mabɓe ɗi emin ñaagui daarira zatiji mabɓe ɗi jurmorɗa leydi ndi fof daara zatiji mabɓe ɗi darda ɗumen leydi ndi fof jurmorɗa leydi ndi fof kadi duwonɗa leydi ndi fof o so tawi o mbaɗi noon inchallahu taala ma Allah nanan ceerno jaɓanamo so tawi ceerno nanni tan ma Allah nananamo jaɓanamo ɗumen ɗum wonno hoore wonno lawol ngol ɗum noon en jetti Allah no feewi en tawi ɗo en jettima ceerno en jentima kadi no gandirɗen ceerno daiman koye weltare woni kadi ɗum wonanimo weltare no feewi o welti hen no feewi kadi o duwi ha joni en jokkandi non kabaruji jalten ɗo e wuro teddungo Madina Gounass jabanen toon e Dakar lamorgo leydi Sénégal nogas nayi lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi nogas nayi ha yetti nogas nayi lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi mbiyen hiɓɓi hitande ko hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko jooɗi e jappere leydi ndi ɗum saabi en jippinoma ko ɗum saabi en jippinoma e laabi ɗi gam ƴogde jeyane ɓesguji leydi ɗi no jiiri nde hitande leydi Sénégal tawi ko e gardogol Bassirou Diomaye Diakhar Faye Hamadou Ali Diallo jellinoma e mabɓe nder lamorgo ngo Dakar ko cimtol makko kettuɗen nogase nayi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase joyi waɗi hitande ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye jooɗiɗo e leydi Sénégal e kamɓe ɓesgu horngu toon to banlieue dakaroise noon ɓe kolliti kam si tawi woni koto banggue guura ha tengti noon e ndu lewru korka ndu yimɓe goni e kamɓe kam ɓe jiyani hay ustare saabu hani no tolni ɗo gurdam ɗam ina satti e mabɓe ala kam ko ɓeydare ya hen gila noon e golle leydi he gila e société projet ji ala fof ko yaa ko gila ɓe gara ko ɓe mbaɗi ala kadi ko yimɓe tine ɓene mbaɗa enen ɗum kam wiyete ustare leydi o nafanno to jomum gari taw wonko gone wadde kañum nani wiya ha ɗum ɗo ɓe mbaɗi kono ɓe gari ha joni hay ala ko yimɓe jii koɓe mbaɗi taw min de min jiyani hen ko usti haydara min jiyani hen ko ɓeydi ustaki sowona ko ɓeydi min jiyani sowona tampere jiiɗa fof nana waya jeewa yeeyata liggotoɗo yoɓetake min de ko ɗum min jiiɗo kono goɗɗum kam min jiyani ko feewi haydara ala ko usti hen so wona ko ɓeydi so wona yooro e tampere e heege e ɗomka ala ko yiya wallay aade ɓe yeehi ɓe jiiɗi noon kamɓe helifaɓe ardinaɓe leydi ndi ko yoɓe ɓeytu golle te ɓe usta haala saabu ina jeeya ko ɓe teski ko nono ɓe jogorini ndi leydi min kam min kaalowo so Allah koye makko jaadunomi kono ko wiyete ko golle ɓuuri haala hande ko haala ka ɓuuri hewde golle ɗe eyyi emin ɗamin noon hamin ɗamtidima kam o saaha eyyi so Allah ala ko jiimi ko golle so wona haala noon gila ɓe goni opposant ha hande eɓena kaala ha hande kadi eɓena kaala haala noon ne foti yonde hankanti jomum huccana golle eyyi min mbaɗat eranga saabu minen ha joni kam min ɗo min gonɗo rek minen jiɗatani kam nene yo accu hakkille yimɓe he comme ko yimɓe jekkinomo yo jaggu yimɓe kadi anda yimɓe ketti keeci muɗum te kamɓe ɓawi Allah kamɓe jakori ko Allah woni ɗo so yimɓe kamɓe jakori saabu heɓe poli ɗum wallahi kala ko kalɗa wonko kedduɗa hen ne tiiɗi ne satti banggueji ɗi foof ala hen fof ko weeɓi ala hen fof ko newi suɗɗa ha joftinode nduɗo lewru korka tampama heeɗama ɗomɗama wallahi caɗele kay ne mbayno leydi si tawi woni noon koye nder classe kam ɓe gonno eɓe mbawi kam wiyede kam jangguinowo mabɓe ko o pourcentage ɗo o kiɓe eyyi ko kamen ko 3/10 ni mbaɗantumi
3/10 kay walla mi waɗa ko ɓuri ɗum famɗude ni donc nek hay somi rokkatnam ko 0 dokkanmi 0 fara dokkanmi goɗɗum kam mi rokkata kanko wala ko dañ 0 tan o dañ goɗɗum fof dañani ɓen jiiɗi noon ko yo hoorejo leydi ndi kañum e gouvernement muɗum yo waylu jaɓɓal saabu ni kam ɗo tolni ɗo ɓesgu sénégal hakkillaji mabɓe dalani saabu ɓe jakorno kam o gonnoɗo si immima ɗo hen ko ɓuuri ɗum ɗon ɓe gañata kono noon koɓe teski ko kam ko immino ko ɗo ngu laamu yawtugu samori ɓen ɓe ganduɗa yakar mawɗo o fawa e dow mabɓe haɓe joɗɗinaɗo ñande kikiɗe 24 lewru mars hitande ujunnaji 2024 musidɓe tedduɓe en jalta ɗo e nder leydi ndi jaaɓen toon e caggal leydi tawi noon kalten koko fewti e diine ina jokki jillu mum ceerno habimo ceerno amadou tidiane fas gounas e nder leydi guine bissaw caggal nde ummi ɗon e fas e o ñalawma alkamisa hande emo tawe toon e capital leydi ndi hono bissaw so en ciftini noon jillu makko ngu jillu makko toon ko e yamirore khalifa o ceerno alaji amadou tidiani ba kala ɗo o yetti kanko ceerno habib omo wadda e dental ngal batu kettoɗen hen ceerno mahmoudou diallo almami juma mawɗo mo bissaw e ballal musidɗo abdoul wahab bari inde mawɓe juulirde nayi ceerno o wii omo wiima bisimilla ma e dow inde mawɓe dental ngal ɗo e biino denndangal julɓe wokkilaɗo e juulɓe wonɓe ɗo ɓe fofo e wi bismoma o may ko aada yaari wigol bisimilla o wi tawde tan ko aada ene yaari e wiide koɗo bisimilla so naati kamɓe so ɓe ari ɗo kamɓe ɗo yimɓe bisimilla wi so wonaa aada yaarude wonde so goɗɗo arima mbi'ama bisimilla ko onon poti bisnaade ɗo e nokku he ma yare say debbo darna suudu naadama ka suudu sa yalti arti o wiyama bisimilla o wi ala resa joom suudu ma an addimo e galle he waɗimo e galle he sa yalti a arti e galle he kanko joom suudu ma ko ngabduɗa o yima bisimilla ma wiyeso wi tan bisimilla o wi ko on sifa o woni e wirudema bisimilla ɗo so wona ɗum darde nde ɓe dari felon ɓe tukki e matta on ɓe jogii ko diina o o wi so wona ɗum felongo jogiɗon e diine o e darde nde darniɗon l'islam o wi ɗum jarnami ɓe wiide on bisimilla e nokku kala mo garɗon kala nokku kamɓerede kala nokku fof ko garɗon on nokku on mbiyata ɗon bisimilla so nokku o tawa ko nokku on alaa ko haali noon ɗo e nokku he ceerno mahmoudou wi o weltima e garagal he no feewi o weltima no feewi o wi omo wimani kadi bisimilla ma o wi omo wimani bisimilla ma an ari e nokku ma ha joni ko engol jillu keddodo den caggal bismawol mabbe ko den wonire ceernajo yettini konngol mum hani e hollirde weltare mum e jabbungal mabbe ngal kono kadi e yettinde to nelal ceerno kettoden mo ha joni ko e ballal abdoul wahab bari ceerno wi yo allah yo moƴƴere ceerno ko mapados faagano bondadi o wi o arno ko salminde e juurade ceerno kuma e bindo ko bi falanu manteje paynenino payi bin junta ko nos lina e kaw haji goɗɗo ni tawri o suma e ɗum ko sagarandi kiɗin wojaroli pano bo baga fasi tafsir haji wendude e suudu allah kuma a surtu pano bin contre no misita ene wallodira e deftere allah noona jula wuturna livre ɗi dewas on haji ɓe tawrama ɗum kuma kil a sondu si eli matil tawɓe ɓe ɓeɗo waɗan ɗum kiliski bi woja kiljidiskina faskila no diri lova dewas ono lova profeta muhammadin sallallahu alayhi wa sallam اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده من الله ceerno wi yimɓe ndendami e cuudu allah kuma dewas kuma profeta kuma no ka contre no bis na kasadi dewas itawoca no contre la sopa ley livre di allah kuma kiski sinta e
ley livre di Allah ena juuɗa wuto kuma peena di Allah nadiya na dentirki jinti kuma kil keepapi ala tuuɗu kuma tuuɗu a suntugunotene sibu sintana kiisintaɗo bo a suntu tuuɗu kudro zombiɗa kuma el kumanda ikana porlonga kikina papia el ina subuta so Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. musidɓe tedduɓe kodi kabruji min kemno yettinande on e ndeɗo ñalande hande min dokka moon aadi tan e ñalawma alere o so hawrite welede jeyɗo en jetti to banggue régi Ousmane Alhassane Sow guili e juɓɓudi kabruji ɗi ha e yeeso ayawa ngo ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol yen gone jaam on jarama.